ko kamen do o jangi ha o yahi e leydi Sudan o jango e ton o wakkili moji ko sukabe jogibe courage jogibe pellital fida ugol gandal wakkilo rondito tampereji ko woni e fu ko be ko jeya wakkili ke moji sonja jangugol Sudan sina wurdo berde wakili o tonata ne me yahi do me rewi do seda kono onti yara ndugu moji re o wakili ko jangi o addori buyi o jogo yi moji o addori buyi hare si on newna nila watte micro nge soke je makko biruko alla taki nanimo andin tinnimo do fi andin tinnugol e laawol rewetego ngol fi on tigi dadoy nyande daranga ko tawata juldo fop do yeli no fala alla okore fop no yeli dadu ko nyande daranga dada yite dada tikere alla nata janna heba wela e alla o yiya alla subhanahu wa taala alla okore en dum enen kono mo fala ma hunde o rewa nayde kande heborta ɗon arabu ɓe wi sa ɗaɓɓi hunde kande ala ma a falama nde ɗaɓɓani nde a heɓata o wi tan sunnajata walam tasluku masalikaha inna safinata la tajri ala yabasin iɗa fala daɗugol a rewani lawol ka daɗete ɗo andu aɗa yno hoore ɓe wi andu laana ka dogata ka jordi ka hoore leydi ga laana dogata ga sa wi laana ga ko ga dogintaka ko am bonni e alhaali ma ko am piikure ma e kaaƴe jooni noon watte micro ge sookeje makko o yeeto en ko laawol honngol reweten fiyo e daɗo yurmede allah nden watto ɗon ɓayi neɗɗo golle makko moƴƴe ɗen tum naadatamo aljanna haynelaaɗo kono yurmede allah nden ko yo tawtu wakkilaare ma nden haray e en tori allah yo allah longima konngol ɗo yiɗo yarli o kora en e noppi nanirɗi e jaɓirɗi kadi فليتفضل مشكورا مأجورا موفق مسدد إن شاء الله wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsiran wa ba'd ikhwat al-hudur al-mushahidun mustami'un al-kiram al-shaykh al-ajilla wa shaykhna al-fadil al-shaykh al-murabbi al-alim al-zahid assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e haray no karmo ko e meɗen ɓe yewtiri noon no jeeyaayi ko ɓuri sattude ma ko ɓuri taweede no aanina on tigi haa tawala fuy ko waawi kadi sina ukkagol yewtugol e hoore ɓaawo ko annda he fuu seeso karmo ko muɗum tori allah subhanahu wa taala yo allah hawrindingen e ko yiɗe ko yarli haray ɓe yamiri en ye yewtuɗo seeɗa mbiru kala ko allah ar siki en e no hulɓini ha kono ɓay heɓe tooli aray kala ko woni yeeso toon ɓe laɓɓintinanayi en ɓe yartananayi ka haani ɗum bisimillah e en tori allah subhanahu wa taala yo allah arkisu en dewal jaɓangal
asbabun najati yawm al-qiyama en fohi den habbi nyalande garngal iden felliti kadi non do hin woda iden felliti kadi koko wadata wadoye kadi no Allah subhanahu wa ta'ala fadlanu eno moyino amma ko hombo da beita ma ko hombo nangoite ma ko hombo tawata wadataki haifus non do en anda ka manhaj ahli sunna wal jamaa kam be ala tabinti nangul goddo wonde o nata al janna ko gol makko de wudi wo ko wadi ko moji wo ko juli wo ko hanji wo ko wadi ko moji wo ko duudi wo ko duudi be marayin gol anga hewti natu gol al janna ko no haray imo jordana wala non kadi jurdo ko woni wadde palji wo e bakkatu gi jane to soki taytun ko jurdo o julay o jindidiral undo nge bakkatu jidin en ala kadi kongol wiigol wonde mako nato yo woyite joni e ganda dum da e ganda dum da kadi fomu nangi no sati nato gol gi no sati nato gol kadi yita no sati sen anditi en dari ko fejjoita kun yawmal qiyam biru ko yota den kon ka defte hakunde annaba be e sahaba be e karmo ko be fu ko yewta e ko winda e ko tepa e ko alsira fu ko honno al haliji di wawoito yawmal qiyam en dawai dum do ko nyalande hulbinide nyalande sattunde nyalande wondude e mapare seynom goddo mapike haatay haybe o holibe be o felliti ben daday ben don tigino mapi haray ma parden tidi en fo den felliti annaba ben ko kambe buri batta ko Allah subhanahu wa ta'ala kono hayben do yawmal qiyama singadi ngadi ngadi ha joni darane en yo Allah subhanahu wa ta'ala nyaawnon hakku tagefu be tagolle si heuti non sen yetti bembe adam alayhi salam en taway kanko tigi o inne o susa tayo bol hadan alla kondo annabi ibrahim khalilullah on non kadi o inne o susa ta ko tumo alla kondo sabu pi hu goto mo wanno annabi nuh annabi lut musa isa be fop mabbe mo be kala wornado wi ay susa ta ko belle woni ulul azm bi alla inna fasbir kama sabara ulul azm min ar-rusul tempere ko ben don hebi ko e ko ben don wadani ko dina kan e ko rewi ko nge mabbe tawno maadu do jante fere kono be do tigi be inni hande alla no tikki tikkere min susata batta go wala do mo service go tumo dun jinde don tare don ha tawa ko ma hewta annabaajo mede mo muhammad sallallahu alaihi wasallam on non kadi so ari kono susta halde kongol kono kon mo wonta o wiyata alla nadu fop al janna ma alla lettu fou apre ya ko dafu ko wiyata ko alla nyaawu non hakkunde tagofugo mo be tagolle mudunde si fewnda ma do leydi ka dara don eno dawal denno eno malaika ben garde ni sécurise lié on e ko fewndi ko gumi giti da ko non do hulbinade ko honnun dandata ma do ko honnun wadata hara on ti graf la ka do o nanga ka do o wippa ka do o cifa ka do na ba sarato do ko mawdu teddu do luggu do metto do yowtude kono bi iznillahi ta'ala ida wonde karugo meden ben e mo meden ben be ga no jiya e ko dandata neddo on yawmal qiyama dandamo nangede wippe nabe to hadde regile sunne fiw awwalan taqwa Allah azza wa jal fi dunya ko taw hara himo marno ko Allah subhanahu wa ta'ala ka aduna gata hulugol non Allah siko pihu ngo huluda
wano mum munte bareru mboddi pihun ko hunda ko yado ko potto dako amma siko Allah subhanahu wa ta'ala wanda hunda kango ko ya pattom pattoramu biyi ko yamir makum ko marda fere ko fop wada ko ala fere ko tawada mari ganto anni yo dasa da marno fere wa wada hadithu daka diko Allah hadikum fu hara awadali ko Allah indikum wa tawadi ontigi rena Allah babo ko ente muraqabatu Allah azza wa jal fi kulli shay fi sirri wa dhahir kala gol langal watta wandita fewno do ni Allah renti wandita dun taw so fuddo wande gol langal kunu be inde se ontigi no andi Allah no renti o wadali kadi Allah subhanahu wa ta'ala ahwana an-nazirina ilayhi فإنه لا يقبل شيئا من السيئات لا تجعل الله أهون الناظرين إليك وتولوا الله ندو بردو حيفو دي جاسو دي ايو من دارو سابو سنوات دلو بيهم كون هانا أهينك بايكو معينك ندو مهيكا كي هينوكو نيتو هرأي أما باكا هرسا أهولا مجا تافوس كون سادوكي تي كو هانا جو جيري أفوتي مكوبا مورو تدلو borni do cionci l'islam imamujo haysi andam ahulay amakoto majitay sen tebi seyno woni ko alla tigrentuma ara ko no handa batti ya watta hil izan taqwa allah azza wa jal si ontigi wadi dum don ka aduna do huli alla wanti allah landitu mukalam pi hun ko wadi ara dun no yaay ko dande be marti biun dim munkum wato wata kon dando yay ontiki yawmal qiyam as-sabatu ala al-fara'id wa ita'iha kama yanbaghi ko tabutu gol totani farillaji farlaadi din wadre dino haani non hara wel sindaki hara amali hara wondanal du ngamel wali usje maamu wadde sahaba dogo arno ka nulad sallallahu alaihi wasallam en nulad ko ko farla nuudi inna sharai qad kathrat alay wa in la utiqha afaraita law addaytu as-salat aw law sallaytu as-salata sallaytu maktuba wa sumtu ramadan wa zakkaytu bi amwal wa addaytu al-hajj أدخل الجنة وكما قال رضي الله عنه وإن نلادو من كوكو فرلا أولي كوكو دعا لبكم أولي مجنم كواتي كواتي جنم من ميالا فير لنه أنا سمي جولي وقتو جدين جوي مي أكالي أفس مي جولي دي سلك مي فيوتي كبلاو مي آمال مدري فون تمري تس حيفي مي مانكنال مي هوري لأرسو ما يلو no hori tenno mi hori mi bondali korka korka sellu katimmu katis simi hebi jawdi timmundi zakka mi ti zakka no haani mo mi jonni kadi haado ben hendal mi totti farilla hajj mi wadi dum do tummi beydal do hayfus en mi yakal jan so maaki hi yakal jan bayo wucciti lo so maaki innahu min ahli aljanna in sadaqa odo ko neddo aljanna ni si o gongi ko yettido ko ngati idan tabutu ko le farillaji farlaadi ni tawjidin don ko di arkanul islam sa akki gotum ayebi hedditi sa wadidi wel sindare ma abonni abonni dina maka si onti gitabiti yedi do dun do no jeya e ko dande tamo yawmal qiyam no jeya ko dandar ne do yawmal qiyam bi hun tammun ku hidugol nulado sallallahu alaihi wasallam hida kadi sunna mo adiyon ko bangini o wondi e sahaba be mo nebe wakidi be dum ko fe inaino ko ni tarakku fiikum shay'aini lan tadhillu ba'di ma in tamassaktum bihima kitab allah wa sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin wa'adu 'alayha bin nawajid
woni makiri on pigi didi so jokki din don o majjata o gardata o makota ko bawto an no wodi re wono wodi mi akiri on qur'an deftere lamin kanyum ma e sunna an on e sahabaabe am ben do khulafa rashida ben nayo min e be do e ko be do watta kon dum do ko jokkete dum ko moddu neddo on hinu gol sunna on gida nulaado taban ahide e do nulaado sallam tawada hidi mo giggol gonga won a jula e makko e aman toray ko addiko a jabay sunna ko addiko be ngore madon no jabe dum ya eti kadi dum won ka der sudu mada hida anyi hida mono hida itto sai kanulaado fi mu foy gintinete na fere kambe yende sai darna mande hewti do a hidi nulaado a jula e makko a waday piji ko yamiri kon ko marda fere kon fop sai no jalkite ino yabe hara hida bitti sida mari fere a itre dum jungo mango maso ko ya wajo wajo da fi yono iw mago sika lando ittira do dole made kon si ala fere ta berne made no sunni hino moni sabu dum made do si wi no rasul sallam be do sahabaabe nayo hida be do innitira be weltano da be hida ka fi be yewdete senari mo meden ben bawo do hari sahaba ben no teddi e mabbe modjano no fandi mawdo hebudo bibbe sappo ha yeso o ronki innitel gol sahaba ben nay fop mabbe bibbe innitira modja bal yennanay no ko menane fen moni pay koy hay moddi si wara ma futa ko wiigo moddino ngatuno Abu Bakr Siddiq ma yare fewno wonno ka har kan ko sallam kullu ko ngatimo do wiya ko moddi kala ka moddi wara be maka mi yottanike Abu Bakr Siddiq atino do gondindo fiir maka ka don do ko fi hidugol o lo sahabaaji do ko neddo si yaata yi ko de hino yennede be do hino jalkitede be do golle wobbe ko yennugol be do sabota be do yalli ya tanjini hebugol aljanna hebugol nafore ba malore e rewrugol yennugol sahabaajo dankido kaado dina wondi e nulaado gardi nulaado jami ko nulaado addi ko hiwi reeni haa do hewte ngene tawa ankoro yennata ko sabotata dum waata wonde nyande go Anas radiyallahu ta'ala an o landino ko honde darngal daroto mata saa elandimo ko honnum prepara la danga ko non ko golle mo e honnum marda ko prepara da se rando do fi darga o inni mi ala golle mo e dudude buyi ko woni tum o hibbu Abu Bakr wa Umar mido hidi Abu Bakr Siddiq mido hidi kadi Umar radiyallahu anhu ini hidu ko sahaba be no jaa ko ne don ba torta la subhanahu wa ta'ala bay ko ben don yangani ka do dina wadi aya en yewti ngenen no e no jeya e ko danda to ne do yawmal qiyamah tawde hari o do alquran himo jangude de himo faamude de himo gollite de ko wonton ko ber ko mari fere ko himo jaddi ka de de jangi mo finance de mo wakili fi yodum no jangi qur'ano ko tefanowo neddo mudum ngon wonno do onge jangude de gollitira jaba ko won dartan ko rasul sallam be tampina ma piji buy be piyama be jattama be radama be wadi jihadi ji piji buy be wadama makka bi be mabbe sonna be jombano accita dum foko moneji fi be mon fason son jaji din fo be hebi ke be wuri be jandi be heba be jandi don be jombi don be woni don haade bi cappan nay ko don yalti yo gelo di temedere walline fi kala adduro hor mabbe den ngay ngoro ta dum ka jandu da ka pakke o ma anda pita o ma chuntu jima dammi ma din fo dingira ma boowe ma din fo tawa ko do go renta mi itti kolje temedere fi yodo ya fes
yo yaw nuna musi ga musa pelletu no musi kono dun do fop rewi en warsulam kono baytay ko kambe wonuno ko tushi hinadinaka be wulitano kido kono baye uti ko be wulani kom alqur'ana on fu dama welsi dede e mayri be anew ta dun jutu ya habu accoye jokkede fes dom e wadi chaque aya ngi wa qala rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura rasul sallallahu alaihi wasallam wulti wonde ya rab kayo jomian nodi ko anani min wodi ko mapini yimbe am ben jogiti ke o do alqur'ana be akiti de fes be feyle bolle to be haja ka may be jangata ne fes fayda jango ben seeda jangi wosi suma e hunti suma e landi landi si on tigi la jangali alquran karam ko ben yoti si woni lebbi tat a jangali alquran na de ko jurota na juro ko a ja a fontal na janguda ma janguda ko hunjida ko ma dartinda ma firda yani a jangali fes si wona embere ko wonda ko ngi julugul tum hati mila bitati haray akunta ma yusbi fa anta min al-ghafilin 'inda Allah azza wa jalla non hol bini si Allah windi makari ko welsindi si Allah windi man haray ma na fore bike haray fore baake tay hajru al-qur'an firgul akida tatu al-qur'an ko tata ko jangol ne ko manu nafsturgul aye je wonde ne bindi ko on tigi wa ta dabru ndara ko Allah yewti ko fi mudum o andu do ko Allah tu wawi do o tasko e mel o nyawdora de kati no haniri no hara fi alquran ko wala wo himo yittini ko premier o on takan ko deuxième hay si on tigi woni do o tangina hara yawmal qiyama kawdadi no jiya kadi e piji dandoji din yawmal qiyama neddo on duddingol jantagol inde Allah tentini wigol la ilaha illallah wolgol gol do kongol sa duddini wolugol gol do kongol sono wo sono sono wo sono ko buri hewde ko nyendal jangal yewti Allahum arsi koyti halugol gol do kongol de on tigino may joni non de andi hadisa ji musno wodi seddo de ken inno de man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al janna kala umulati kongol mudum gol do sakiti gol yewtude ka anna do ko wi gol la ilaha illa Allah onata al janna haray angum alam karam ko ban yewti pigi didi kala wi do la ilaha illa Allah o jabi woni jom o woli dum do ko mari bakkat wo hara siruko tawaka si o mayi ko tampino yawo o sakkito reka aljanna biiznillah kala kadi wado do shirku o mayi hore shirku o tubal to raka alla yafo yo akki o mayde shirku o do kadi ko hebi chance o hewta kay yiti ido pegi umbe ko etdawo o dawo o da ko ne ko wo ko ne seitu o wonno jodo o hole no la ilaha illa Allah tabite mudum kaka do tay kal jan no jeya ko hata to goddo aljanna danda mo nyande fo no mapi gol do ko gol ingol la ilaha illa Allah gol ko gol do gol meta wulu daga wulu gol hono gol mawni mo nyam ko gol ko gol do no la da sallallahu alaihi wasallam yahru kasugu ukaz nuddira jamaa atul islam feñu de yaaje moja be yaato benna ayyuhan nas qulu la ilaha illa allah tuflihu wole gol gol do malena be ngandi sahaba jun ka jihad de warno o ya kefero be tarbo be taro diri ha te o ya mapike be ba do tigi tigi do solution fusi ala wa inni la ilaha illa Allah bayo halinu usama kanko
o tangi ni o ya ko kulol warede wodi si woni ko ngongo do hadali o cukki mo tufi mo o warimo baybe arti so haa en nulaado Usama warno kefer warno karido ka jihadin taynum o lingol do kongol fingol do ko heddi ko ndaren do ko feji ko hakkunde nulaado Usama bindi ya Usama aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah Usama inni innama qalaha khawfan min al-maut melandi to ko beni aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah wa inni innahu qalaha khawfan min al-maut inni hal la shaqaqta qalbahu fa nazarta ma fi qalbihi aqalaha sidqan am nifaqan aw khawfan min al-maut binni asayku no berna magonde daata stewoni ko gonga won sena gonga taba ma walalu Usama mati belanditi makati inni aqataltahu ba'da an qalaha fa kayfa bika bila ilaha illa Allah yawm al-qiyamah in ja'at tashtaki aw kama qala sallallahu alaihi wasallam binni ko honno gerdoita si la ilaha illa Allah arwi yawm al-qiyamah wa inni al-qawmu warno goddo tayo gayni wonu gollam una til islam fi o wonu do tanmo lendi yob fi wonano Usama landita ka won dum faada ni hawo ni tamannaytu law aslamtu zalika al-yawm hawo inni sinno hara ko denyande una til islam hara atto de ngender na julum hakima ko mapini Usama maydo den ande do o maydo den tampere ande wonde ko honno o gerdoita si o fotto yi e la ilaha illallah e hille ko bo wari ko mo gerdi ka jiyadi bimbi ha nyaldo ko kefer ko sayu ko kunni ona ta islam ko ay ko dum do sakiti wolde kanko wolde dum do wara tawno dum mati da madu huda sallam ma kadi o lande ko fi honnum o warani wi do la ilaha illallah idam golgol goldo kongol no tidi no teddi ingol jeya e ko dandata neddo maabe de nangge wippe yawal qiyam e no jeya e ko dandata kaje yawal qiyam neddo mo hida yimbe moddibe ben hubbus salihin ala ulama ar-rabbaniyin e yimbe moddube karmo kobe yangani be kurkani be kaado dina holli jama on ko honno gardete ko honno alla yamiri ko honno alla hadi ko honno alla fadira ko honno burani alla tigi tigi dewe dem fu si ukkondiri ko honno ngettata tawata kala ma bilo anno ko meedo karmo kobe o hidata o lando o welto kadi sibe halami hidugol be do no jiya e ko dangata ma yawmul qiyam Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala ujaino kongudi do yautaino wa inna uhibbu salihin wa lastu minhum mido hidi yimbe modjube ben kono non min mi jaka e mabbe woni kono sa hidi modjo wonno no gasa anka di wona modjo si Imam Syafi'i mi himo hidi modjo do kanko nawo modjo do kono mo yeli wongol modjo do haray tesi ke ditino pellet imam shafi'i ko neddo modjo modjo do modjin do kati hidugo be karmo kobe anditana be duwano be hiwro be weltano be dungino jiya ko okata on tigi malore yo mon tiya be do ko be do alla newnani halfini dinakan lontini be annaba be pellet sanaba jo ari hande fewno men do sen doftaki mo jabanal mo haray koy mon arena en julbe ka tay pidam sey non be do karno ko be ko be do wonti annaba be en idali be en doftaki be en teddinali be en battaki be jangude dakkude ko be dogiti ko jodi non ngidem faala non kadi aljanna ko be le dogiti lawol gol kon no gerdete ko honnu watte ko honnu woni wadata ke
sineddo on falji hata e woni wala neddo moddo goto ko andina mo kado dina makko haray be ko inde ko namba ho benino ko dun dare kambaaji ardidi sikar mo ko ben kanyum gadi salike jannu gol harano waay fes ibe waari ibe hatta ni be salo fi haradum do allah ni hono innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al bayyinati wal huda ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhum la'in be hana sudugo tamba ngala sudde kati karno ko ben be allah sabbi ben be fowi be wakili be jannude be nafdu jama on kati iza hidugol be do teddina be do woddi to ay bingol be do ino jia ko kata malore e salatu sali hari wobbe go be ni men ittaino mbuuri sadaka ma nyamete sadaka tiido yami ko men teddini min allahumma inna natasaddaq bi hadhihi sadaqa litastura alaina uyuba ulamaina alla men ittio sadaka do fiya sudan men aybeji karmo ko be men ne teddina mo haya aybe makko sida hidi mo ko gudi o wonno wi to seeda kono si alla suudi ma aybe di makko din fu ma dum haysu mariya la jan sa hidi non tawa abitu tawa ta fus ara di malor sabu a jangu gol e jongo ne mo hidu dama berne ma wali no yaa ko tabe dirna baye gandan iza karmo ko be sibe falji ma piji gono ton kala ko wadi anna anje dum do e neddo on patta ko beedo jokka beedo dum non ko jiaadu e laawol gol yawmal qiyam sekitoren piwu goto e de ngandi al-rasulullah ma ke hadith sab'atun yuzilluhumullah yawma la zilla illa zill yimbe jeddo allah on o doodi nek doodi makko nyindata doodi ala subhana doodi makko kanko allah subhanahu wa ta'ala sifi do yimbe buy ben non fo wonno wobbe mabbe janto ramado kono no jeya mabbe rajulun qalbuhu mu'allaqun bisajid e jentike dun ka tottugo fari laaji di weldugol fi allah angene do weldo fi allah harana fi enterena hay fi fus weldindinio dun no wana sabu kadi ko yaafoto bakkatu maaw dando yama yamal adam al janna ari ya kissa goddo go immino o yalti e sare mu yawde nokkure hiwre gol musiddo makko go mo wayde dini mo weldi goddo ar lan fotti makko la indi kondu yaata on lewde do no kelkani o ni kondu wana matu en yaay fi ko yura gol kari kon ne na goto no o way kon be goto o way kon istirabe o way kon mu wonde kon do do kay na kon no jeedir do o ne na ko me gedira me weldo tum fi allah woni fi yalla dum non tum woni dum non te yalla non ko malaika ji landi woni la qad ghafara allah lak zunubak allah ya fa niki ma bakka to be sabu ko tay ko ngida mari anne yure ko musido weldu da ditu na entere fuso na ko non na jawdi on da ya hande na goddo mo nyawli ma on da jan tayde ko fi tun no weldi fi yalla da fokiti yure ko dum do sinet ko ngibi dum do o hebi jikkuji moddi de ngandi nula sallallahu ko dum don ko e mantira wa innaka la ala khuluqin azim heba jikku moddo hidana jama um fu ko hidanda ko morema hidana ko kadi moccere dum do dan do yite yawmal qiyam no jeha e sahaba be nula no weltiniri aljanna be na o do ko nato aljanna sahaba jogo be wi'e no do ko nato wal janna tuma re o so immi ko yebe na o aro go re do joni ko ko yaado yindal dina tumo yaldata hanen dago sahaba be jokkitimo ene ngande ko nungo watta ene o wala jurude o yalla yo de ka ko nungo ni watta go do golan ene ko nungo watta ko ni gundo ma on hatta ma yalla ene ay fus
o ina wolela an da mari gundo go o lendi mo na wendi go pi ngoti mari an da so kundo o ni kan go so hewti wala go fala ma wala de o prepare ke amo yi o inna Allah kala fal judo yi an kala waddo lan ko ha na fal ji ya wadi bakatu fi yami mi ajjani mo ko labi pos Allah ta nangitirum o ya kan to fuka ko so wala o inna ha ndo wa dalle mo ne go dun do wadi sabawo mula maki huwa min ahli janna izan neddo wonugol accano as-samaha al-afu at-tasamu bainan nas accana munyoda yafoda wona neddo